من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم caggal en jetti Allah dendagal nemaji Allah ɗi Allah waɗi hen ene jeeya e ko ɓuri mawnude e ɗin ɗon nemaji nema liman nema l'ihsan nema qur'ana en ƴettirimo dendagal inɗe makko ngarkuɗe e sifaji makko towɗi ɓamtiɗi en ñaguima welede makko e jurumderu makko e kisal makko yo won e nulaɗo makko cuɓaɗo makko sallllahu alayhi wa sallama mo qur'ana jippina e muɗum liyubayyina linnasi ma nuzila ilayhim mbeɗa ha o feññinana yimɓe o laɓɓinana ɗumen o faccirana ɗumen ko jippina e qur'ana o en duwanima aaleɓe makko e sahabaɓe makko rondiɓe nden ɗon hoolare qur'ana ƴiƴe meɗen mo en dufa hen kono ɓe ndeni hoolare nde ha ɓe jettini ende enenne yo Allah rokku en rende ɗum jaggude ɗum ha totten ɓiɓɓe men e tariraɓe meɗen en ñaguima welede Allah yo won e ceero men cheikhana Ahmed Tijani radiyallahu anhu mo ganduɗa ko saabu barke muɗum e moƴƴere muɗum qur'ana dengol muɗum surtout e ɓeɗo sukaɓe heccuɓe tokosɓe sarini sakorini e aduna he ko barke lawol makko ngol ceero men cheikh alhaji Mouhammad ibnu Saïd radiyallahu anhu en ñaguima Allah yo Allah yoɓmo moƴƴere saabu o daranima qur'ana o waɗi hen yimɓe makko e haaju makko foof ha Allah rokkimo hen polgo waɗi jimowo o winomo ceerno Diallo Thiam winomo kunta dir'an lilkitabi wa hisnahu tahmihi min ghashin wa anta hadidu Allah waɗima an cheikh alhaji Mouhammad ibnu Saïd a woni ka sange ka mekeñe wonande nden o deftere aɗa reeni deftere nde khalifa makko ceerno men ceerno Ahmed Tijani eɗen ñaago Allah nde Allah junnata balɗe makko wondude e cellal e kisal sabu barke alqur'anil azim caggal ɗum ne en calmini dendagal joɗiɓe ɗo guila ceerno men ceerno Ahmed Ammar en calminimo no feewi kanko woni ɗo zati ceerno ɓesngu Seydi Alhaji Ali tawangu ɗo ngu ceerno Diallo Thiam en fof en calminiɓe gila ha e almameɓe leegal ngal ha e sohnaɓe ha e sagataɓe ha to ummiɓe banggueji foof tawtorede nde ɗo jonde kamɓe foof en calminiɓe en juurimama en jetta ceerno Saydou dokkude en oɗo occasion e ngal ɗo dañirgal mawgal saabu jonde joɗade kala ko woni lowdi jonde nde dañal muɗum ɓuural muɗum e gueɗal muɗum no fotino Allah dañal ko dañete e nder ɗon jonde koko noon fotata te eɗen gandi ko nde ɗo jonde qur'ana ko nde jeƴƴinnode laato Allah sallllahu alayhi wa sallam nde o jooɗino fof ko nde jonde jeƴƴinnomo ceerno men cheikh alhaji Mouhammad ibnu Saïd radiyallahu anhu ko nde jonde o jooɗino nde o ɓorni paɗe makko omo yaha fof ko nde jonde woni ko nawannoma eɗen ñaago Allah yo Allah yommo moƴƴere kanko cheikh alhaji Mouhammad ibnu Saïd radiyallahu anhu ko dilleteɗo e qur'ana e wuneji ɗi Allah rokkata hen eɗen jii kadi ɗin ɗon wuneji hitande fof ene ɓeydo no ceerno men ceerno Ibnu Umar wini aljuma cakkitiɗo e korka en o wi hitande fof ene ɓeydo ɗum noon o wonani so wona himme ceerno men cheikh alhaji Mouhammad ibnu Saïd radiyallahu anhu dilloɓe hen ɓe gonani so wona ko ɓe jalo ngo himme ceerno o ene remira sasimo sasa e l'islam o saabu ceerno men cheikh alhaji Mouhammad ibnu Saïd radiyallahu anhu nde Allah waɗimo mo jaddid kesɗitinowo yimɓe jeeyi ha nappi e l'islam omo ari hesɗitinde yimɓe ɓe e l'islam he omo ari hesɗitinde umma o e sunnanelato Allah sallllahu alayhi wa sallam so l'islam wiyama noon
ko qur'ana woni ko wiya sabu l'islam fof ene mofti e qur'ana kono cikkata ceerno o ɓuri saseede ko deftere nde qur'ana o sabu nde o jangi fuuta kala ko jangeteno gila to gangel o waawi laɓɓidi mabadi uji gande l'islam ɗe o jangi ɗum o waawi ɗum toon o ñeññi ɗum o yalti o yihi haa jijilon o yihi haa o joftoyi cilon o waawi ɗon kala ko jangete kala ko waawete e gandal haa o woni ko alam e gandal haa o woni kanko ceerno ko kaaba to ɓange gandal so jaisaji dokkirteno on sahaa kanko ceerno jaisa makko wonano ko docteur kanko ceerno radiallahu anhu nde o gayni jangude o waawi kala ko jangeteno inaya allah jaggi e jungo makko ene rawnamo e nokkuji ɗi omo ƴettira jogora meeje ɗi omo gollira mission mo allah toccimo ɗinɗon nokkuji goni seeramɓe makko ɓe goto e maɓɓe fof ko jogino ko icci tottimo o gollodiri e maɓɓe o heɓi koɓe jogino ko o woni kanko ceerno majmaul buhuri maaje ɗe fof o woni central majje eɗe mbanja e makko kanko ceerno radiallahu anhu o runtiɓe kamɓe fof seeramɓe makko ɓe radiallahu anhum jamian noon jimowo o winomo an ceerno a roni dendagal almameɓe a roniɓe a roni seeramɓe ma ɓe akrim bi haddika akrim bi haddika qad warista a'immatan sadul wara birran fa ni'ma aljuhudu akrim bi haddika kawis ko mawnini sens ma ceerno kawis ko mawnini gueɗal ma e dokkal ma ngal allah rokkuma ko a ronti almameɓe almameɓe hoolinoɓe dendagal windere nde to banggue ɗiggere e to banggue moƴƴere e to banggue jikkuji moƴƴi ko defa ni'mal juuɗu taare dokkal ngal allah rokkuma nde ceerno o rendini ɗen ɗon jogorameje ɗe omo gollira mission mo allah rokkimo o allah addimo e oɗo nokku ngoɗo wuro teddungo wuro ngo allah moftannomo gila to asal gila ndiɗo leydi werta oɗo nokku meeɗa hoɗede kewɓe joom gueɗe kewɗe naatino halwaji muɗumen ɓe yi annora gonɗo e oɗo nokku o jogori fuccitade e oɗo nokku ɓe jiɗi heɓde oɗo nokku kono allah holli ɓe andini ɓe ko woni ɗo ko wona kamɓe joyi ha ceerno ari ɗo radiallahu anhu te awnemo nde o arata ɗo nde to banggue duuɓi taw hay juuɓam ndi o heɓani taw saabu ari ɗo ko 1936 ceerno ko 1900 jibina 1900 o yi aduna o ari ɗo komo yaare 35 natani 36 o aawi ɗo aanunere arwanire e dawla makko e da'wa makko kanko ceerno sabu ceerno ko dawla jogino laamorgo l'islam woni ko jogino no umawiyankoɓe jogorino dawla ene wiya dawlatul umawiya ni no abbasiyankoɓe jogorino dawla ene wiye dawlatul abbasiya ni no usmaniyankoɓe jogorino dawla ene wiya dawlatul usmaniya ni ko noon ceerno radiallahu anhu kañum jogorino dawla woni wiya dawlatu sirajiya o aawi ɗo aanunere makko arwanire e dawla makko laamorgo l'islam taw ko l'islam tan woni ko gollete e makko o waɗi wuro ngo ko capital garwanijo ko capital e dawla makko o waɗi wuro ngo ko capital wonande dawla makko o kanko ceerno radiallahu anhu o jogiti wuro ngo kono mbayla omo tafa hen ɓerɗe julɓe ɓe omo itta ɓerɗe ɗe e wonde ɗumen kiri omo watta ɗumen e wonde kanŋe
omo laɓɓina ɓerɗe ɗe haade laaɓa car haade mbaawa wonde ɗe lebda wonde place Allah e nder neɗɗo o sabu Allah wi qad aflaha man zakaha malama de on laɓɓinɗo ɓerɗe muɗum kadi Allah nelaaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa Allah wi tabaraka wa taala asaman o e yaajde leydi ndi e yaajde min o Allah yaajanta kam so wona ɓernde maccuɗo am ɗo maccuɗam julɗo o ɗum waɗi ceerno omo tafanno ɓerɗe maɓɓe tawannoɓe mo ɗo ɓe haa ɓerɗe ɗe lebda wonde place Allah e nder maɓɓe kamɓe jiyaɓe arɓe ɗo ɓe omo gollodira e muɗumen omo tafa ɓe omo laɓɓina ɓe no nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam laɓɓiniranno no tafiranno sahabaɓe muɗum haa sahabaɓe makko ɓe kanko ceerno ɓe nanditi e sahabaɓe nelaaɗo Allah ɓe sallllahu alayhi wa sallam haa woni sa yiyaani sahabaɓe a janngani ɓe to defte sa yii almuɓɓe ceerno ɓe tan a yii sahabaɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam to gondigal maɓɓe e nder maɓɓe e to moƴƴinde ɓe diine maɓɓe e to mbaadi maɓɓe e to koltuuji maɓɓe koɓe sahabaɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam harfan bi harfin hay hunde ɓe ceertani oɗo capital makko mo Madina Gounass ceerno o waɗi capital o ko yardango ngo omo yarnira almuɓe cheikhana Ahmada Tijani radiallahu anhu ngo omo jollira almuɓe cheikhana Ahmada Tijani e maayo cheikhana Ahmada Tijani radiallahu anhu maayo muɗum welngo ngo laaɓngu ngo kuuɓngo dahmungo ngo ɗum waɗi almuɓe makko ɓe nanditi e almuɓe cheikhana Ahmada Tijani ɓe radiallahu anhu sabu kamɓe fof ɓe jaranno ko e yerirde wootere sabu Cheikh Tidiani nde o feeñi nde o wi laawol makko ngol ne waɗi fayduji ɗiɗi hen faydu gooto o feeñji ko e makko kanko cheikhana Ahmada Tijani radiallahu anhu o haali faydu goɗɗo ma feeñoyi wattande zamanu so tawi yimɓe ɓe jeeyi haa ɗomɗi hankadi to ko yarde e laawol he taw ko njaram laaɓɗam dahmuɗam weeɓaani ko ndeen faydu ɗimmo o feeñata te no siforino on ɗon gorko e sifa o no wayata ni hawri ko e ceerno men cheikh alhaji mouhamadin mousaïda radiallahu anhu hawri kadi ceerno hoore makko o wiino o wi faydu ɗimmiijo o wonɓe o haali inɗe muɗum en o wi ngollorima barke faydu o wi en jetti Allah noon enen faydu o eɗen pawi hen koyngal meɗen omo yarnanno tawannoɓe mo ɗo e ɗanɗon jaram kanko ceerno cheikh alhaji mouhamadin mousaïd radiallahu anhu départ golle makko kanko ceerno radiallahu anhu fof gonno ko ligganade nde ɗo deftere Allah ko ligganade sunna nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi o rokki wonniɗi e jawdi makko e fittandu makko ngam ligganade nde ɗo deftere qur'ana nde sukaɓe ɓeɗo jangganno ɗo nde kala to o yeehi kanko ceerno omo waɗa jihadi no sahabaɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbaɗonno ngam udditirde ɗum gure udditirande ɗum l'islam yaajnude laawol l'islam kala ko sahabaɓe mbanno hen e silameji muɗumen ko seydina oumar en mbanno hen ko seydina aliyu en mbanno hen ko khalid ibnu walid en mbanno hen mbaɗruno ɗum silameji muɗumen kanko ceerno radiallahu anhu o waɗiri ɗum o golliri ɗum himme makko o golliri ɗum ɗemngal makko o golliri ɗum jawdi makko o golliri ɗum fof makko kanko ceerno radiallahu anhu ɗum waɗi kala to o yahno e ɗalle makko somo yahanno o nawaranno ko omo wownoro ɓerɗe ɗe ɗum ko ñaamde ɗum ko njaram kala ko hatujinente e to fayi to o nawaranno kanko ceerno radiallahu anhu o nodda ɓe e l'islam o nodda ɓe e qur'ana
ونبدأ به الإسلام ونبدأ به القرآن ومندر به حكمة ومندر به قوة ومندر به حكمة ومندر به قوة نلام دوري فوف كم بشار رضي الله عنه كنون وني كولي جرتنا الإسلام كوني نون وني نولي جنرتنا دفتر الله ده توجودي فوف batuji makko o udditirannoo ɗum kanko ceerno radiyallahu anhu ko haalde qur'ana ko mawninde qur'ana to jooɗi fof so qur'aniyankooɓe walla annduɓe enen jooɗi o rokkat ɗumen place muɗumen e geɗal muɗumen hubban lil qur'ani wal ilmi sabu yiddemo kanko ceerno radiyallahu anhu qur'ana sabu yiddemo kanko ceerno radiyallahu anhu gandal ko ni o woruno ko ni woni no golliranno so yaano fof ko ɗum ɗo wonno mission makko kanko ceerno radiyallahu anhu ɗum waɗi jimowo o ɓe wiinomo kanko ceerno diallo kanko haalata ɗum ha joni o wi ceerno ligganima deftere nde hatta atala bimakanatin marmuqatin qad yastahiqu biha fadhaka juhudu o wi ceerno daranima deftere nde hatta atala hande toomi nde ɓamti nde woni bimakanatin marmuqatin nokku towɗo ɓamtiɗo nokku cuttinteɗo ɗum noon ko geɗal qur'ana ngal e martaba qur'ana o woni ko jofoto ɗon hatta atala bimakanatin marmuqatin qad yastahiqu biha mo qur'ana o handi sabu ceerno nde warata nde on saha taw qur'ana hiiɗama taw yimɓe qur'ana goppama ngalaka haaju ngalaka geɗal kono kanko ceerno o gollima ha qur'ana o ɓamta nokku mo yastahiqu biha mo handi o kanko qur'ana o ɗum waɗi o wi fadaka juhudu ɗum ko tinnare mawde ko hunde nde weeɓani kanko ceerno radiyallahu anhu o waɗi hen juhdu makko ha o arndi hoore makko e ngoƴa sababu nde ligganademo qur'ana sabu to jooɗi fof ko fayidaji qur'ana woni ko haalata nannuɗo ɓiymo alqur'ana ceernajo jannginowo ɓiɗɗo qur'ana e ɓiɗɗo nannaɗo alqur'ana o holko allah foɗaniɓe e moƴƴeriji muɗum o haalanno ko sappore nde allah sappi gittuɗo ɓiyim e alqur'ana o nannoyi ɗum nokku goɗɗo sabu wiidemo ko sohli e ɓiɗɗo o ko dañata ko e alqur'ana dañato ko e nokku goɗɗo o wi mo janngani jannganaka janngat yettoyade Allah ko yahanno fof ɗum woni yaaduji makko haalaminoɓe e on ɗon sahaɓe njii wonde kanko ceerno radiyallahu anhu ko danger e mission maɓɓe o sabu kamɓe koɓe heefere ko calendrier e keferu woni koɓe joguino janngirɗe maɓɓe ɗe ko calendrier e keferu woni ko woni hen ceerno won mission makko ko ɓoccinde ɓiɓɓe julɓe ɓe e ɗum ɗon artirde ɗumen e alqur'ana ɓe njii ceerno ko danger e mission maɓɓe moɓe goni e muɗum e ndari e dartinde ceerno e mission muɗum o ɗum woni laaminoɗo e on ɗon sahaa o woni Senghor o nuli ceerno o nuli nulaaɓe e ceerno tawi ɗo ceerno e wuro he ɓen mbi ceerno laamɗo wi wuro ngo hoto yalduɗo haa yamirore ara wonde ya yaldu surtout a waɗama an gorko ceerno radiyallahu anhu wiiɓe min de lebbi 6 komi jooɗotoɗo meɗe rema meɗe ƴeewa nguura so ɗi lebbi 6 timmi komi jahowo meɗa waɗa laawol l'islam ɗi lebbi 6 koye laawol l'islam woni ko mbaɗanmi aha ngande noon so jeƴƴini kam on gummoto kala ne jeƴƴinon kam on darata nde ɓe jeeyi ɓe kaltani laamɗo ko ceerno radiyallahu anhu jaabiɓe ko
ko ceerno wi ko waɗi so tawi on gummi so jeƴƴini kam on naroto ɗum waɗi e on ɗon dumunna grève aji mawɗi mbaɗi to Dakaru étudiant ji mbari koye heewi e police aɓe Senghor waɗi réunion pour ƴeewde ɗum ɗon on probléme holno regronto nde ɓe mbaɗi réunion nde e heewɓe e maɓɓe mbi ɓeeɗo ko yoɓe pelle ñaawore waɗi hankkadi ko yoɓe pelle wiya banu wono gooto ena tawano e ngum ɗon batu kamɓe fof ɓe kaali a heddi kanko Senghor lamdimo wi anna holi yiyandema o wiya sa lamdanoki kam de jogotono ko hen konngol mi haala tan kono ɓeeɗo so tawi en pelliɓe hollontotoɓe en e nde ɗo jonde janngo e jam ɗum woni pellugol ngol hayti wadde e nder ko ɓe kotata ko chauffeur makko kanko lamɗo o wonno ko Halpulaar on wiimo Senghor min andi batumon o ko yahatno ko kono est ce que a ƴewata probléme leydi ndi ndi jogii ni oɗo crise baɗɗo o est ce que ko wona oto ceerno no kalduɗa o Madina o est ce que wona ɗum addi oɗo crise ɗum naati e hakkille makko radiyallahu kanko Senghor ɗum naati e hakkille makko ɗum waɗi o nulti to ceerno nulaaɓe makko o wi ceerno meɗe sohluma ngara Dakar meɗe yiɗi jiiɗen ceerno wimo gommi ko eramde somi gayni nde garoymi Dakar fof eɗen mbawi yiddude e mataw jarama ceerno min ñamlima qissa o